weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ogo janjoli sincana sincu garba kanela fummi hara jam weli ko on waktu yoni ha to soringo e nder galle ceerno khalid abdoullahi si e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal kikiɗe hanki o jonde towde hakkude tambiɓe ñawoje leydi sénégal kame hoorejo leydi ndi waylo kewɗo waɗama hen to leydi mauritanie sifande nandiral hakkude holding groupe toon to dubaya e tawtorede hoorejo leydi mauritanie nden sifande ko fate banggue wallude gueɗe kewɗe ko fate banggue liɗɗi taw koko wawi duumade to leydi mali laamu leydi ndi oɗo saaha rentini wonande yeeyoɓeɓe nde mbawata ɗoftade prix ji dokkade ɗum ko caggal nde ɓe guitti pawdi yoga e marchandise uji natoji e nder leydi ndi to leydi gambi gonnoɗo hoorejo leydi nigéria woni Obasanjo kam toɗɗa yo ardo catara yurnittoɓe ko fate banggue sumboji tijjaɗi nayyi lewru décembre ton to leydi gambi to leydi guiné suka debbo biyetenoɗo maha silla jaranoɗe duuɓi nogas e joyyi baɗaɗo viol e nder clinique mo Conakry wasi fitta ɗum ñande asende toon to Tunisie ɓen docteur ɓe tato tumaɓe mbiyama teɓa to leydi Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Dropo koñinkoɓe nelanoɓe yo jaa haɓoyade asoɓe kanŋe ko alda e lawol woni hen naggama tumede no ɓeɗi toon viol faade e sukaɓe rewɓe to Burkina Faso aɓe goya ɓe deƴƴani ko fate banggue janggo wannogo toon to innata heccanki janggo mum go musgo waɗi koñinkoɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana wena toon to Nigéria Niger RD Congo kame Libi ha fayma toon to Éthiopie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafuji warɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi sénégal numéro makko leydi sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue whatsapp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon ha no hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadindo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baba Allah janowo bargal ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie te legal bitegal nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettude
kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɗe mo bare nogase tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal weltare TV lowre mon YouTube ko musidɗo men Seydou Abouba kabruji men ɗemgal pular jonde towde hakkude hoorejo leydi ndi kame magistrature mo leydi ndi ɓe mbaɗi jonde hanki kikiɗe nden jonde noon waɗi waylo kewɗe no fewi ko fate banggue ɓen ardiɓe ñawoje leydi Sénégal ɓuuri hen teskede ko procureur woni Bassirou Gueye mo ganduɗa ɓoyɗo e joɗorde mum ken wona duuɓi jeeɗiɗi ha jeetati oɗo saa kam dañi lomto muma kono ne kadi Samba Sall welede Allah e makko jaltunoɗo aduna joguinoɗo dossier ji gulɗi jaw dossier ji Sonko kame waɗɓe kala kañumne dañi lomto mum ñalawma hanki o kono ne kadi toon to Thiès afema to Tambacounda kame Ziguinchor kala waɗi waylo kewɗo no fewi ko fati e banggue ɓen nunɗoɓe tambiɓe ñawoje leydi Sénégal to Sénégal keddoren ha joni gartaten ko caggal ton to Parcelles Assainies nde uddita toon taw ko commissariat baɗɗo fayida no fewi haɓade wonande ɓen wuyɓe e saysiyeɓe yahoɓe jamma jagorɗo gay tambiɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ko fate banggue nden kay kisala ñalawma hande kikiɗo udditi commissariat kesso pul ton de cité Aliou Sow ne tawe nder Guédiawaye caggal teskede ɓen worɓe joguittoɓe kaɓirɗe yahoɓe ne jenya e galleji kame boli kala ene teska kewendi muɗum pele jokkere enɗam ko fulɓe kewi wiide so tawi mayɗo artata duwaw yawtata ɗum noon neɗɗo so tawi taw suwa taw duwanadema an mayraɗo woto tikkanmo saabu a anda ko jaggi ɗum waɗi ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi ñande dimanche jawtuɗo henno woni alet jawtuɗo henno gam yaademo ha toon to galle Wali Seka kame Tafa Gueye gam yettinode duwaw ɗum ko caggal jaltugol aduna nalanke yimiyanke mawɗo kettinaɗo e nder leydi Sénégal kam yoga e dongre windere nde woni Thione Sega caggal nde yalti aduna mawɗo leydi ndi yeehi ha toon ɗum ko ñande alet jawtuɗo henno gam duwana demo wonande on jaltuɗo aduna de jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e weloyo mum e makko kono ne kadi tigre ko fata ɓen biyeteɗo Moustapha Gueye kañumne hoorejo leydi ndi yeehi ha toon gam yettinode toon duwawa jagorɗo yangara to banggue less tambiɗo yangara woni Mansour Faye yaltini konngoli mum gila toon to Saint-Louis ndar gueƴƴande ma hakkude makko e jaydiyankoɓe o holliti wonande TER ko wiyete noon ko train expresso régional jogorɗo oɗo saaha lumbade yoga e boli Dakar e ko taari ɗum kala o holliti happu dottaɗo ngam oɗon train wawa jokkade golle muɗum kono gase tati lewru décembre ko alda e dirtingol siftinɗon dirtinoma kene fotta wonde lawol gotol caggal nde o hollira omo fuɗɗi lumbade yoga e nokkuji ɗum ko caggal yoga e gueɗe nde cuwano taw gasde ha joni ko Sénégal keddorɗena gartaten fate banggue protocole jedduɗo ha mimi leydi taw kadi yeddi ɗum ko biteɗo Amadou Ba gonɗo jagorɗo gueɗe caggal leydi laamu Macky Sall kono ne kadi yeddi ha mimi leydi yoga e jayndeli gam hollirde woni protocole dogowo koyɗe jaam hakkude Doha kame Dakar ɗum noon ko yiddemo yaade hakkude koyɗe jaam mawɗo leydi Sénégal hakkude mum e Karim Wade ɗum noon hollitama wodani tene kadi kala jayde wawde windude ɗum yo ande kam ɗin konnguɗi jeehi jaadi e melali baali kala ɗeɗo hen balɗe tugganma tan gila aleɗa ha yettiɗo hen yogay médiaji Sénégal ene garta no fewi ko fate banggue oɗo hen gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde o sali sifande jaam ko fate banggue sorte sifande salade kala ke ene wiye fitnaji ɗum noon ko mouvement biyeteɗo citoyen abbiti koto banggue gueɗe diine ko wona ɗum ko noon Aliou Tine hoore mum holliti
Ousmane Sonko ne fonno jabde de dona gede ko wana dum ko hewbe ngarti hen no fewi dum ko ciaggala nde o sali sifde nden sifande bele dido hen na sumgoji ngona sumgoji di galda e fitinaji ngona sumgoji a labdi ciera DG tambido ko fate banga RTP woni Abdoulli Njillu wanande seti mum timmude ton to Kolda be kolliti ton mabe mahton central mawdo no fewi taw ko mofto kala ken wiye fréquence uji nganda taw kala duwe ngo kala wawa tigi tottude weye mum ha timma e nder idon nokkuji kala siftinon Njillu mabbe ton to Casamance Ziguinchor ha fayma ton to Kolda e ko tari dum kala ngam habade kala ken wiye ngakkere weyo kame internet e nder diwanuji di kala kono kadi wo holliti ɓoyata jonde mawde no fewi RTP ma jabbo ken nogas jeenayi ha capantati nduɗo hen lewru nden jonde no mari ndin ken wona capanɗe nayyi ha capanɗe joyyi leydi kam ko yewtere ko fati e banggue a télécommunication ha joni to Sénégal keddoɗen garten ko toon to Diourbel tana ko toon to Diourbel kawisaji taw kadi ganduɗa koye gorko mawɗo oɗo hen jaarowo e duuɓi capanɗe jeegoma e naya taƴanama lebbi tati ɗum ko caggal nde o dari e yeeso tribunal mo Diourbel ɗum noon o wiyete ko MCN yarata koye duuɓi capanɗe jeegom e nayyi suka gorko biyeteɗo Thiam nde woni sehili ɓiyi ko gorko kañumne janggata ko toon to duɗal jaabi ha tirdi dara ko wona ɗum ko noon kanko on suka gorko wa arino yiilade sehil makko gorko o fotte bamum oɗon sehil makko nde o salmini on salmitimɓe nokkudiri jungo wo ñaagui on noon duwaw yo tutanmo e juuɗe makko mo jogui kawguel ngel o yiiɗi wadde on holliti ne jogui longal fina tawa so wannimo ngal longal tan en wawi wo gaño nde o jaaɓi noon yo hebli o ari on fewni ngal longal nayimo e nokku kidiɗo ɓuuri raɓande koye gueɗe makko taw ganduɗa ko gueɗe cuuɗiɗe e nder ɓandu makko leelani on mawɗo foɗimo e ɓalal yidde waddemo gueɗeɗe aada yarani ɗum jeeyi sababu noon on mawɗo nawa toon to tribunal ñawore makko yani ko hecci hanki ñawore makko yani ko hanki toon to Diourbel to Sénégal keddana joni garten ko fate banggue oɗo hen biyeteɗo Bara Ndiaye noon kam yoɓino fittandu jemsuuri mum toon to Espagne wonno ko nogase tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗe 17 e yeeso sukaɓe makko ɗiɗo guila ne yarano e duuɓi nayyi guila ene yara e duuɓi ɗiɗi ko ɗon wo jaggi yimiraɗo fayi mum laaɓi o hirsi ɗuma taw ganduɗa ko suka debbo biyetenoɗo Maguette Mbengue Ndiaye jaranoɗo e duuɓi nogas e joyya ko ɗon o yaltin ɗum aduna ñawore makko yani hanki toon to Espagne kanko on gorko omo lelo kene foto wonde duuɓi capanɗe nayyi e nayyi kaso taw o yiyata nangue ko fate banggue dawru gola Dakar Abdoulaye Diouf Sarr gembiɗo ha tiiɗi gam yidde wonde maire wuuro Dakar moɓodiral hakkude makko e rewɓe Benno Bokk Yakar e tawtorede jagoɗɗo rewɓe kame sukaɓe nden jonde noon waɗi haala no fewi caggal widemo so tawi o toɗɗama ma mahto Dakar tene kadi ma o yuɓɓi noon gueɗe kewɗe ha tenti noon ɓe rewɓe dilloɓe ko fati e banggue yoga e gueɗe jeeygu kala ma moƴƴinane gurdam mumen no fewi ha joni to Sénégal keddoɗen gueddere ñamata yarata ɗum woni ko natani subaka hande o nalanke jimo duƴƴal kelme woni kilifo ɗum ko caggal nde o ɗaɓɓi dumunna jonɗo no fewi wonande ñawowo mo yiiɗi ɗaccitede taw koye dow sarɗi kono noon nden ɗaɓɓade jaɓaka sifti ɗon ɗaɓɓade jaɓande ko yontere yawtunde nalanke goɗɗo jimowo duƴƴal kelme biteɗo Simon caggal nde rafa toon yalti kankone o holliti ɓayde o yaltani o natani gueddere kono kadi koreji makko donki hebdemo oɗo saaha mo gondena ko wona ɗum ko noon yaltinum ko jayde Walfadjri to Sénégal keddana joni jeyeten ha toon to Tambacounda nano noon kadi nano crédit eɗen gandi ko cetal nder ko fate banggue mawɗo leydi ndi tañongal ɗon cetala ngam cetal ngal ɓuura ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi wonande ɓen yiɗɓe ƴettude ñamale ngam wawde gollade ha tenti to banggue rewɓe kam e sukaɓe kala taw ardi ngal ɗon cetal ko biyeteɗo Pape Amadou Sarr jillu makko toon to Tamba e ko taari Tamba kala o hollitiɓe guditi taw ganduɗa ko point ngaji ɗiɗi nokku mawɗo mo ganduɗa taw ko waɗɗani jeere liɗɗi nde rewɓe ɗum noon ko fate banggue ƴettugol ñamale
ujunaje sappo capantati ujunaje sappo capanɗe jeegom kono ɓoyatama ɓe jah ha temedere ujunere to bakkela gaten ko fate banggue viol sukaɓe rewɓe ɗiɗo to gaɗa hen goto wiyete ko Adama Diako kame Ousmane Diako ene wonde almami Diako ɓeɗo tato kala caggal 23 ɓe potte sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓen sukaɓe rew noon hen goto wiyete ka Camara ton to bakkela goɗɗo noon wiyete ko goɗɗo wiyete goɗɗo noon jafoɗon hen goto wiyete ko ka Thiama goɗɗo noon wiyete ko Akam a Diako ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗo caggal noon aɓe jahanno kanko caggal noon kamɓe sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓe aɓe jahano ɓe potte ɓeɗon sukaɓe rewɓe tato sukaɓe worɓe ɗiɗo noon biyeteɗo Adamo kam biteɗo Ousmane mbawi jaggude biteɗo a Camara o e noon almami o riddo e suka debbo o ronki hebde ɗum kamɓe ɓe sukaɓe worɓe ɗiɗɗo ɓe guitti wudere debbo ɓe guitti sili mum ɓe mbaɗi mum gueɗe cofɗe no fewi ha ƴiƴam yalte mum kamɓe kala oɗo saaha ɓe tawi e cuuɗi niɓɓi gam fadde ñawoje mabɓe ko fate banggue ñaw coronavirus temedde jeegom e capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko neɗɗo goto ɗiɗo oɗo saaha ne tampi no fewi yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men yimɓe jeegom ne cafro hay goto hollitaga so heeɓi cellal mum subaka hande o jeeten ko ha toon to Madina Gounass ko fate banggue bourse familial oɗo saaha ɓen yilotoɓe bourse men kala saaha so tawi gaari oɗon banque ne donka hebde haalisaji mumen Amadou Sambalo ngal ballal biyetegal bourse familial ngal laamu leydi Sénégal wallita yoga e miskineɓe e nder leydi Sénégal ɗo e nder wumentitogo Madina Gounass fodde jonte ɗiɗi ko ɗum fuɗɗi rokkirede kono gila nden rokkirama laabi ɗiɗi gila nden ha oɗo saaha mo kalten wiyamo kalis ala kettoɗen ɓeeɗo yiɓeteɓe bourse familial Alaji Diallo mbitemi hoɗi legal amana guili bourse o udita ñande fof ko ɗo ñallanmi ha nangue mutami heɓani kalis mi yiyani mi nanani ñande fof simi ariyan mi ñalla joɗo joni waɗi ñalande kay tawi woɓɓe daña kono on kaali guili mbo huuɓi noon ñande fof min garan koɓe mbita kaali ala miɗen gandi noon kaalis ala saabu sondo kaali woodi an min jiyanno yaltinɓe kono kaalis ala heddi ko miɗen gara tan miɗen domta kono kaali kam minen jaati miɗen gandi kaali ala ko Haruna witi yettode sane guili min puɗɗi ɗo hande yontiri tenen hande woni yontere min gara min jooɗo ha min tampa min keɓata hay hunde ɓe mbiya kalis ala joni noon min miɗo woɗɗi ɗo leygal ngal woɗɗi mi ara mi domta ɗo ha mi hoota mi hoota kalis ala ko ɗum addi caɗele ɗe min ko Oumar Sy mbiyete eyyi ko bourse garam ko noon ɗo o caɗele wonɗode yontere hulde haydara heɓaki nde garɗa fof ɓiyima kalis ala andi ɗum ko caɗele inde yettode min ko Souleymane Dramé bourse o ne waɗi caɗele ha heewi to amen ga deuxiémement amin gonde rafi manquede haalis e fodde jonte ɗiɗi amin ɗo jooɗi kadi woni haalis wiya ala tan eyyi ɗum fof koye caɗele tawa eyyi kadi yimɓe ne goppi golle guese mumen ne gaari jooɗade ɗo henne ñalla jooɗade rewɓe kadi worɓe ɗum fof ko caɗele men enen Gounass waɗi caɗele inde yettode e holko garanɗa min ko Marina Naajo mbiyata min ko Djibril Dabo miɗa andina on jonte ɗiɗi hande misikineɓe nan jooɗi no dawa no ara no jooɗo damal poste ɗo hay goto heɓani kalis mum ona debbo ona gorko ona mawɗo ona cukale miɗen ñaagui on si tawi elle o koto moɗon toon woni min ganda si tawi kadi wona toon woni in kalano min ganda assalamu aleykum kamɓe ɓen yeɓeteɓe bourse familial e nder wuttorde ngo Madina Gounass eɓe ñaagui laamu ngu nde wallataɓe goto kala heeɓa kala muɗum saabu goto oppi ko haajuji muɗum ara rangde guila subaka ha hiira ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma Amadou Sambalo eɗen mbiya tan ene hamni ha ɓurti ne ɗacca haaji mum e hammu mum kala ara ñalla jooɗade ken wona yontere heɓata haalis mum teni kadi wasi dayi mum ɗum noon ko mawɗo wi ko tan so tawi caɗele goni koto banque aji to ɓe deglamɓe ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade saabu haalisa ko ɗum wuura hande so haalis ara tan neɗɗo koko teɓɓiti sen jeewi toon to Sénégal
padina ko tonto Mauritanie leydi Mauritanie jagorɗo ko fate bange cellal ɓalli woni wuldu zahafa holliti oɗo saaha ñaw coronavirus ko fuɗɗi hawde finoɓe tonto asaba ɗum noon ha tonto kiifa kala woni li ton noon ɓen safroɓe gam yidde jertinde e findinde yimɓeɓe ha hannde donkata rende jokkata rentade ko fate bange oɗo henna boros mo limore mum ustata ko e jaga leydi Mauritanie no wiiri wonande hanki kikiɗe ujunere e temedde jeetato capanɗe joyi e jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe capanɗe joyi e ɗiɗo tawane jogui oɗon borosa capanɗe jeegomo e jeenayo keeɓi cellal men yimɓe tatto mbasi yana pittali men yimɓe sappo e jeeɗiɗo en cammuri seeɗa ken wona sappo e jeetato neɗɗo ene tampi no feewi koma ballita e fofando sifande nandirala hakkunde jagorɗo awa mo maje kadde leydi Mauritanie kame holding groupe ɗum noon ko tonto Abu Dhabi ɗum ko caggal jonde e den jonde noon tawtorede hoorejo leydi Mauritanie woni wulde Qazwani ko fate banggue ciifodiral cate jonde no feewi en maje kadde ko fate banggue batoje kono ne kadi kame bahlidgola gueɗe gaweteje e maje kadde leydi Mauritanie hawa wonde hunde duumide woɗɗoya yeeye nokkuji kewɗi no feewi e ko fate banggue immobilier kono ne kadi e fewnidde kaggullaɗe ɗo laaɗe kaggata e kala saaha ɗum kala ɓe kaldi e nder ɗeɗon ciifande ko wona ɗum ko noon discours ɓattake mawɗo leydi Mauritanie tonto Abu Dhabi walla tonto Dubai on discours noon o holliti Mauritanie ne mari ngaalu no feewi kono noon ɗiɗo dumunnaji kala ɗiɗo duuɓi kala Mauritanie ne haɓa e yidde waylude won e gueɗe ha wona gueɗe pewneteɗe e nder leydi ndi taw wona tan gueɗe guitteteɗe ɗona nawe ha to caggal leyɗele fewne arta ɗon ɗum noon oɗo saaha worɓe joomen ngaaluji kadi seɓɓe so ene gasa so tawi mbaddi junggo e faandu e ko fate banggue ngaaluji tawiteɗe Mauritanie ne gasama gueɗe kewɗe ndew hen lawol siftinde on Mauritanie ne jogui jamde kono ko maɗe jaaha ha caggal leydi Mauritanie nde pewniteɗe ɗe garta ko wona ɗum ko kala kene wiye pétrole walla ko fate banggue gueɗe kewɗe ha tente liɗɗi goɗɗi batteɗe potuji kala koma jalta jaaha fewne nde arta mbawen naftorade ɗum noon ko caɗele mawɗe teskade e nder Afrique gam wawde jeeyande hoore mum guura mum ha timma taw wona ko awete mum walla ko remete mum walla ko fewnete mum kala ene yalta leydi mum rutto kadi arta yeyte ɓiɓɓe leydi ndi e mbaadi ɓurdi serde to Mauritanie keddorena joni gouvernement Mauritanie jagorɗo tambiɗo ko fate banggue kotki walla mahadi haaɗi dartini taw ganduɗa ko entrepreneur mo ganduɗa dokkonoɗo gollorgal ko fate banggue logement ji école aji hay nokkuji ɗum noon ko toon to wuuro kiifa ɗum ko caggal happumo rokkano o lebbi kala no ponno timmi tene kadi golle makko timmani kanko jagorɗo noon wo dartini golle on sifti noon jagorɗo ko fate banggue yangara kami jagorɗo kotki kala kalɗo ɓe gaari ɓe tawi golle ɗe happu o timmi sa wi ko lebbi jeegom so lebbi jeegom ari ya taw golle ɗe gasi kono noon mbiya ko lebbi jeegom jomum mbiya taw golle ɗe ne keddi ɗum kam a riwete tan eɗen gandi keɗe fitram gollagu ne heewi waade hono noon so rokkima happu taw oɗon happu wawata gasde ɗum noon ɓe kolliti kala kam dokkuɗo happu yo andu kam so on happu timmi gollorgal ngal timmani ka diweteɗo tene kadi a gollittako e ngol ɗon bolol walla ni ndiɗon mahadi ndi totteɗa ha joni toon to Mauritanie keddoɗen al akhbar ɓe kolliti to état al akhbar ɓe kolliti toon to état mo trisamour waali biteɗo aslama wuldu sidi o holliti kene fotto wonde nogas e jeenayyi coopérative taw ko pelle cate jiɗɗe gollade taw ko sukaɓe ɓe jiɗani ɗannade fiyade maaje ni haydara keeɓi ballal payodingal giwgal e union européenne siftinde on wonande balle kewɗe giwoje yoga e pelle windere faade Afrique ko sukaɓe mbasa ɗannade beele mbawa gollade hen saaha noon so tawi yettima heewi tan ko ñamede ha laaɓa jomin gara ene poɓɓana yimɓeɓe kadi yimɓe kadi duttone gamanaɓe taw gamantaɓe koye dow jawdi ndi neldeɗa ɓi rutto fiye e maaje maaye toon taw ko kamɓe ɓeena goni oɗon sababu ngal ballal noon iwi ko toon to union européenne wallidde sukaɓe tambiɓe ɗin coopérative uji ha mbawa gollade e nder leydi mumen taw kadi ko ndema ka ko hakkude ndema e awa kay fate banggue gaynaka kame nehgol jawdi kala ɗum noon kala coopérative ma heeɓ hedde kene fotto wonde million ngaji jeeɗiɗi ha wawa ƴellidde gueɗe ɗe yiiɗi wadde ɗe délégué général taw ganduɗa ko fate banggue ala solidarité nationale heeɓi taw ganduɗa heeɓima walla waɗi jillu mum taw ɓe mbasi koye cetal bitegal tajour ɓe pawi hayre mabɓe adine nden hayre noon kene wona guure jeeɗiɗi yaltinde ɗum e ɗomka toon to diwana
mo gidi maka nokku biyeteɗo ahela sinoma e nokku biyeteɗo azingi kame ashina lottisa ɗiɗo nokkuji kala ma keɓ ndiyam timmuɗam no feewi so tawi ko koppareje baɗaɗe hen 1.7 million taw koye koppareje ɗoggoya gardiɗo jeune français mo Nouadhibou joɗodima e délégation giwɗo taw kadi ɗowi oɗon délégation ko gardiɗo taw ganduɗa ko cetal joomen ngaaluji moyen orient naɓe e taw kadi ɗowi ngal ɗon cetal ko biyeteɗo Ahmed Ya Bouridi ɓe dañi joɗorade ko fate banggue yewtidde toɓɓe jaƴƴi no feewi joomen ɗiɗon ngaaluji ma mbaw gollade toon to jeune français mo Nouadhibou jeune wawa tigui ƴellitade e mbadi muɗum jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni woldu marjogo udditi commissariat uji tati ngam oɗo saaha ɓeydade ɓattade ɓiɓɓe wuuro ngo ha tente Nouakchott ko wayno yerata kame sabaha ha fayma toon to Arfat ɗum noon ko teskede janguji e guykaji ne kewi beele kadi ɓen dadiɓe mbawa ɓattitade nokkuji ɗi kala jagorɗo rewɓe kame sukaɓe woni Harouna Cheikh Sidiya jillu mum toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria kanko lomti jonde wattude jonde jeenaɓire taw ko jonde rewɓe ɓen rewɓe noon taw ko suddiɓe hooreɓe leyɗele Afrique taw kadi bismi ndeɗon jonde ko Aisha Mohamed Buhari mo Nigéria on bismi ndeɗon jonde kanko noon on debbo jagorɗo rewɓe kame sukkaɓe e famille kala mo leydi Mauritanie wo lomti ko Mariam Mohamed Fadel El Daha woni ɓi walla mbiyen joom suudu hoorejo leydi Mauritanie sen gewi toon to Mauritanie koto Mali paadena gouvernement mo leydi Mali sifti noon itti kala pawdi ndi fawno yoga e gueɗe ñameteɗe ko wayno sukara maaro nebama itti pawdi ponnondi yobde duwaña ɗum noon ko ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa wurde gurdam moƴƴam ɗum noon wanno ko ñande 19 nduɗo hen lewru ɓe koliti kene foto wonde 300 tonnes maaro waɗa saaha ma nat leydi ndi taw ala pawdi 60 tonnes taw ko sukara 30 nebam tonnes ma nat leydi ndi taw ala pawdi yoɓata duwagne ɗum noon ɓe erima ɓen yeeyoɓe butikaji nde mbawata ɗoftade cogguji jamiraɗi kala kam mo ɗoftaki yo andu kam ɓandu mum ma ɓoore fiye ha musa no fewi kona ɗum konono ɓe koliti ko fati banggue beele ha hande ene seeri e nder jeereji windere kala sac taw ganduɗa ko farine mo 50 kilo ma wonoy ha ujunnaje nayya ɗum noon loccol mburu oɗo saaha ko loccol mburu ko 55 ko wona ɗum ko so tawi ustaki ɗo ha lewru fandu ene gasa ma kaldigal gongal wonoy hen hofgo balɗe tati ɗum ko fade banggue bankaji ɗum noon ko ɗiɗo secrétaire uji généraux ji ko ɓen goni yaltinɓe ɗum woni Hammadou Naba kame Daouda Sow ɓe kolliti ko fate banggue nandiral taw ganduɗa ko société ji woni banque ko fate banggue banque assurance kame microfinance ene wondi e tambiɓe jeeygu pétrole kame pelle goɗɗe kala syndicat ji natani hofgo juuɗe balɗe tati sifti noon ɗiɗo dumunnaji kala e saahaɓe natan hofgo gam wullitade toɓɓe kaldanoɗe ha hande ala kala ko waɗa hen haydara ha joni to Mali keddotoɗen gartoten ko fate banggue oɗo hen debbo biyeteɗo Sophie Petroni taw ganduɗa ko ɗaccitanoɗo ɗaccitanoɗo guila tan ɗaccitanoɗo guila 7 lewru octobre hitande 2020 taw ko nangganoɗo 24 décembre hitande 2016 toon to gawo wone juuɗe ɓen joguitiɓe armeji ha ɗaccita hitande yawtunde guilde noon rutinoɗo France fayi toon to Suisse caggal mum arti toon to Bamako ko wona ɗum ko ndeɗo hen yontere Jean-Yves Le Drian woni jagorɗo mo leydi France dañi namdede gurdam makko on noon ñiŋimo no feewi ɓi ko ɓi oɗon debbo dañi jabtade holliti wonande nene mum yiɗi wurde ko Afrique ha tenti to Mali tene wona ene woni e nder leydi to woni koto Bamako e hoore mum hono kene wona ujunnaje jettato ɓiɗɗo France najo wuurɓe toon kono no wurdi toon yeɓe ɗaccimo wuura gurdam makko ɗum ɓuranimo toon to Gambie koye sumgoji Faya Obasanjo gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria kam toɗɗa yo ardo cetal Afrique naɓe yurnittoɓe ko fate banggue sumgoji baɗoji toon nde 4 lewru décembre nder ndeɗo hitande gonɗen ko wona ɗum koye laamu Yahya Jammeh haɗino kala keniye cate hoɓɓe yurnittoɓe ko fati e sumgoji nadde leydi mum kono noon ɗiɗo sumgoji
ɓe ngari ton to Guinée Conakry ko fate bange toɗɗogol landaji dawrugol kame société civile goɗɗi kala ko fate bange catal bitengal CNT waɗino haala certuka no feewi ɓe wadde luural kono ɗo saha nandiral waɗi hakkunde landa wiyetega RPG Arc-en-Ciel landa Alpha Condé kame landa wiyete ANAD ɗum noon goto hen kala ma naw ɗiɗo wona nayo ko wona ɗum ko FNDC ma naw nayyi kani en wondi e keddiɗi kala ko wona ɗum ko lundiyanke bireɗo Faya kañum kam udditi demal yeehi bolum gam hollidde landa Alpha Condé fotano tawtorede Maha Silla suka debbo jaranoɗo e duuɓi 25 baɗanoɗo viola taw ganduɗa ko toon to clinique mo Conakry caggal nde wari ɗon ɗo clinique ɗo ko ɗon docteur ɓe tato ɓe o tawi ɗon jarnimo drogue mbaɗe makko drogue nde o ɗani ɓe mbaɗe makko viola ɗum noon caggal ñande asende o wasi fittandu makko toon to Tunisie ɗo yano waɗoyde opére kanko ɗon suka debbo ko noon procureur kame jagorɗo ñawoje kala kolliti ma sériya waɗe e mabɓe goto wiyete ko Pierre Lamma kame Daniel Lamma ne wonde Sebri Cissé ɓeɗo tato nanga ɗum e basi o yimɓe tan kala nawɗo neɗɗo mum hôpital ren ɗum ha yalta ɓuuri sirde nde tawno hande aduna koko jiiɓi ha ɓurti kerola to Côte d'Ivoire tumaɓe fate banggue viola fade sukaɓe rewɓe tato taw ko koninkoɓe nelanoɓe toon to doropo ene tawi nder région mo Bonkoni ɗum ɓe jano toon ko haɓoyade wujjoɓe toon gasri kanŋe kame gueɗe ɗe ndewani lawola caggal noon ɓe tuuma ɓe gendarmeɓe mbaɗi toon viol e sukaɓe rewɓe tato gardiɗo gendarmeɓe mo Abidjan yamiri yo losko yañgo waɗe hen ko fate banggue gon loyde noon wanno ko 12 ha 26 nduɗo lewru gam haɓade wonande assoɓe toon kanŋe taw rewani e lawol to Burkina Faso koninkoɓe jeenayo e dakorde mabɓe ko ɗon ɓe mbara ɗum ko attaque jango wangu nokku bileɗo Fuuɓe noon ne tawi hakkude leydi to banggue funnague hakkude leydi Burkina Faso ɗum ko caggal jango wannogu toon to innata hakkene wona 49 koninke mbasen pittalen ɓe goya ɓe deƴƴani jamma hecciyanke o kono ni kadi nguɗon jangu waɗi toon ha koninkoɓe jeenayo mbasen pittal men nayo gañima hen jeetato majji mbidi haɗo cuwa taw yitede to Niger walla Nigéria ñalɗi fina tawaɗi ɓe kewno yuɓɓinde ɗe ɓe innita taw ko festo ɓe innita Festal Lagos ɓe ñalɗi ɗon ponno wadde ko go lewru décembre ha ferma 31 lewru décembre e kala hittande koɓe mbiyata Lagos Rock ɗum woni koɓe kewno wadde culturel ko noon gardiɗo oɗon fanno biyeteɗo Ousmane biyeteɗo Ousmata Akina Bele Youssoufa wo holliti ɗum dutinama hayti wadde gam sababu haɓade kene wiye 4e wem peƴƴerde nayiɓire ko fate banggue ñaw coronavirus Nigéria Mohamed Bazoum oɗo saaha ne ɓeydo tekkinde armée leydi muɗum ɗum noon ko équipe tekkuɗo no fewi mo yiɗi ittude toon to leydi Turquie ko fate banggue drone dawgo laanon dokzone ndi won kon hinde drone ala dognaw dognata ɗum dan ko télécommande kono ne kadi avion ngaji guerre ene wondi autoji blinde kam ene wondi e gueɗe goɗɗe kala ha ɓuura tekkude taw kadi ganduɗa ngaalu waɗagu hengu kala ko milliard uji jonɗi no fewi siftinde on noon jeeyi sababu ko janguji baɗɗi toon e nokku biteɗo Bakrat kam e nokku biteɗo Tahwa ha fayma toon to Beni Bangoura ha maire goto wasi hen fittande moɗum to RD Congo 16 neɗɗo wasi fittano nokku biteɗo Djougou nokku biteɗo Djougou ne tawi nde nokku biteɗo Itri taw woɗɗani nokku biteɗo Drodro kene foto wonde 12 koye koninkoɓe heddiɓe ko jamburu en jangu waɗi ko 21 ene jeefi 22 woni jamma hecci hanki o to Libi catal tambingal ko fate banggue sumgoji leydi ndi ɓe kolliti wonande dossier ji joƴƴinaɗi ɓe ƴamoɓe lefol laamu nder leydi Libi ɗum noon ko yontere walla mbiyen ko lewru fandu so jomiraɗo hodiri gila Khadafi wara iwi e lefol laamu guel nden leydi Libi yahani e sumgoji woni koye Kaya Mbeya ko joni ɓe ƴewata ɓe Libi ene daña président ɗum noon ɓe kolliti 90 dossier woni ko joƴƴinaɓe en kala ko yiɗɓe ƴamde lefol laamu to Éthiopie Abiy Ahmed konngudima ko hanki ko ñalawma janngo wo tentintaɗi gam hollirde ɗon ɗo Robel ɓatti Addis Abeba kene wona 250 kilométre walla 220 kilométre ko ɓatti Addis Abeba kanko hoore makko ma won chef de armée leydi ndi gam oɗo saha ardade koninkoɓe habtade ɓeen
wonande hobbela tiggere kame oromo yiɗɓe yaɓɓude e nder leydi e nder lamorgo adi sabeba musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar ketkimalaki jaam yo jamal hiranena